mabbe kay yinnitu ko min Adama won ɗo baba Adama yimo jibinma e galle baba beela heftinani walla gonɗa ko e haaqede mi nanani yinnitu no fewi ko mbiɗa mbimi beela heftinani mi walla Allah woni am seeɗa mi heftinani kadi guilden niɓɓiɗe seeɗa mi yiyatama no fewi ɓaɗo ko kalata ko mi wawa nande ɗum eske baba joni tan ha ngam mbimi ko min Adama mi arno salmini jam eyyi mi nani ɗum kay mbimi noon woni jibinɗom baba an noon hannde aɗa metti haaldude de ya ala hoore koko heeli ala ko mbawmi hen eyyi garnumi tan ko salmin jam eyyi yo jaam salmini joom suudu ma waɗi o moye jaam ala baba min mi resani taw wadde ma rewmi ha ngam boom eske baba hannde ko kaldumi fof fulde kam mo hakkille mum ala ɗo laabide kam mawnude kam welani baba hasirima e suban he arme jaam yomi tuutoy koppuji ɗiɗi kafe e looji ɗiɗi mbu ɗon mbayi Allah yoni kam seede mi hesitaki ñikkono ma to kay baba ɗum kay ko kastade ɗum kay wadde hasiri arme jaam jeeɗiɗi hay ɗum ko dewal gotal nan tan yahane arta mi anda gilla nan tan adda mi anda ko addata baba ko nene mbiyata dewal gotal nenam gila sanki annani ko joni mbiyata nen nenam kay ala ɗo hande wuurani ala baba wiya nene ma mbimi ko nenam kay ma taw mbiyata noon mane ndesmi mbeɗe mi resi min dewa mi tinani Allah yani am seeɗa mi tinani mi resi baba noon sikku hankkandi hakkille muɗum ko yi yo Allah faam maw aduna ko gooɓe jiiɗi cukagu yawta mawgu jola nayew naata mi seera e jola mi mawni jiiɗam gustima hay terɗam hande gokkima yaadam hewɗu dartima mi natti nande hay haalam ustima miine sellinode ñiiƴe hande ɗakkuɗi ɓoliri mi heddorima idam daneje laaɓɗe hande gumdam jaalima mi mawni mi siftori hanke cagatagal am mbina e yontande laatinoɓe hanki yaadiɓam hande mi teeli saabu ko heewi sankima e feddam hakkude digiri min e yontidaɓe ɗi pijilloji hay so woni heddiɓe hewɓe hande ko yaaɓe fof fusi saabu mawgu naati mawgu o wima ñaw huɗima ko nandu so mawgu heftima tan liɓima ko ɓurno wawede adi to ronkitede ɗo ɓurno selludem ƴeew hande ko ɗon hato jini e safrede mi mawni mi natti wawde terɗe caltima hay yaadu mi natti yawde heñade mi wawa jaranmi ko taaɓe mi wonti walle ummine heble ɗowe ko ɗon jaratimi kono tiggu e waggidde hande ko noon cifortimi mo jibini kaari hande ko noon namdortomi hakkude galle ko ɗon goppotemi mi natti hay heɗede hande ko kedrogel tan kettotomi mi yewtittaki ko cukalon jewtatami ñalla won fijjude am no giƴiraɓam ñande kon goɗɗi fof mi dañatambo ene yewtami so galle yeewi mi heddo ɗo min tan e hooram hoore hela hakkille udde sukaɓe mbiyami mi ƴoƴani sagataɓe jala mbiye paamemo o wondi tan ko sellani hay min mi rewino ɗon wadde hande ɗum joɓani mi mawni balle kam mi mawni mi yiyata lawol sagato paami ko mami ɗowe ngam ɓandu softani mi walle mi ɓufteno tiggu mo wumtani min tuggo sawru ngam koye kon tiiɗani mbaɗire kam seesa ngam juukonam cellani mawni tan ko gena ɗum kam yeddinani lumnoɗo de so teeti ndaw ko haani ngam cagatagal o rokkino ha timmi ngakkani so mangu joli cukago majje ko leelani wadde wayam no joni e naani ƴeew tan mi mawni joni leeɓi daneji hakkude hoore puɗi ɓandu haalaka ngam daƴi ñurɓolli nana dari ɗum tan yoni nayewu hay somi jaɓani ndeke ko aadi tini hoore mum kono tiiɗani maw bawnoɗo ronkiti ɗoɗo tolna cellal weeɓani ruttade cukago ala mayde ɓuuri baɗaɗe ngam woɗɗani ko gonga wona mawni maayo kono mawgu reftat en tan ko mayde so ene hulɓini ko goofiɗi mi woppano nimsam ko dewalami geno ngal mi timminano haajuji ñamale waktuji ɗum yoɓano ko hanno guila e cagatago mi miijo guile mawgo arani ngam ñaw ene hersa jaggude mawɗo no am taw liɓani ɗo mbawnomi julde taw mi tampani hande noon hay somi yiiɗi ɓandu hattanani nimso joli te ala no duttortomi Allah bonni aduna deke juutani so mawgo ari tan a andan deke welani ya jomam ya faabo mi mine mawgam ya jomam ya faabo mi mine mawgam mi huli hande e adunam e kuɗol sawtol mboccen boƴ gorko mañam goli saare am jeetu paam